gandal dar bindam gang etomi jangin ma gang rest in peace wadi rip ramon ko jungam eyo pale bade ramon bu samet rafut eskin wo leader rafut ala ci dor fok on fok man fok won be dow nati wonde mine mon kala my boy fok ma ngara fok boy yo ma para jor kara sa fini gara gat nigga sara mara jodum andin my game jodum jangin my hit I'm the gangster I'm the man Lucy assalamu alaikum bandirabe fulbe assalamu alaikum bandirabe josparabe assalamu alaikum bandirabe futonkobe e ko DJ Assane non gorko ma Agnam Goli o sel men jido mom mi halta me adno fo hala mum ko ni mbara bombu partout du monde tout hanana mon do éviter ko mi dama men mi doti mom ko kana parce que américain rappelard yete fay hanana adno do ko rappelard yete fay ya bismillah rappelard yete fay ya sayminama grand Assane Mbaye sayminama fewi donc mi salmini fuutankoɓe fof mi salmini le diaspora kalbi o mbimami a salminama yaba gana xam ok mais joni an nimi ko pitna men ko addi on ni ko en tant que rappeur ka bi halpalar jeeda fouta mona fouta ala adda inde américain to powda dum non kana wana inde américain kana ko style rek leudi ki inde kana rek style quoi je suis stylé mais je suis stylé comme kana comme yimbe fo ngoni ka américain ji burani men ha bur men wonde kana jenen wala wa jeer ma fouta taxtama wasde wonde kana wala jeer ma Sénégal taxtama wonde kana mi comme kana je suis naturel comme ça waaw mi salaki dum me wiya ko rappelare se fay ta adande fouta ne jogui aade mum fouta ne jogui ko jeey fouta ne jogui ganda ko di ko kanyum jeey est ce que a faami ko mi ko min gal bangal kaldami quoi non fouta ne jogui ko jeey te mi war représenter fouta mais wana e comportement yam mbaden wadde représenter fouta quoi mais koy berne nde hakkillo non mi heedima kilibadi ma mi yebi sonri ma mi yebi partout mais gile kilibadi ma gile fof mi salaki ada wawi rep ada jogui talent mais ko style américain mbatta represent non comme style américain joguimi neddo foy style mum gaynako ko gaynaka mais hatta no wonde pulla rappeur ko rappeur mais hatta no wonde pulla demowo ko demowo mais hatta no wonde pulla gawowo ko gawowo mais hatta no wonde pulla mais goto fof jiirani goddo ɓornugal ɗum ko métier ji rek xam nga pulagu ko pulagu min mbeɗa wawi ɓornade jinam mi fi tengadam walla mi ɓorno wuttam baɗi ni mais hatta kam wonde pulagu koye ɓernde wona e yeeso wona e tekke wona e junggo koye ɓernde woni quoi mais an ok wuro mon hol département jeeɗa e Fouta mbeɗa jeeya e département de Podor commune de Guédé village eyi wuro ne wiye tereji targudde nammade baɗi janguelde mucciteɗe yontaɓe nendi koɗi waaw wuro yontaɓe danonuji donc ko toon jeeyaɓe wuro welgo aussi ok aɗan haala mais onon toon wuro mon est ce que teɗe woni groupe mo ganduɗa no daari groupe mo ganduɗa no ganda quoi e nder wuuro he quoi taw yimɓe mawɓe andaɓe nder wuuro ngo ina heewi toon Moussa Aladji Ousmane Ndombo nen toon Dialal Leñol mbeɗa foti no ar fonnimo andu Dialal Leñol nen toon e woɓɓe limataka eyyi min tamin mbeɗen toon min Leusi Kana en tant que Leusi Kana ko nen toon mais ok holo woni Leusi Kana quoi an a meeɗi yaltinde projet walla album walla goddum quoi Leusi Kana ko Leusi Kana pullo boy tokos gonde guemo war représenter wuro mum war représenter Fouta war représenter Sénégal et Afrique eyyi projet nak ngo oysa gonmi koye projet nene lawol yaltini clipaji yaltini son baɗɗi it et les consorts mais reste à venir quoi wonko woni yesam ko heewi nene ara mais an est ce que jogui événement mo ganduɗa spécial en chaque année a fawa ɗum nder wuuro mon quoi eyyo mbeɗa jogui événement mawɗo taw ko show of the years chaque année waɗat nder wuuram te ko min waɗat ɗum Allah jaaɓi so Allah okki kam ko okki kam ko so Allah okki kam gonmi to chaque année ma affaire o ɓeydo mawnude quoi par ce que on événement natti wonde événement Leusi Kana ko événement tereji ko événement fuutankoɓe eyyi inchallah chaque année kadi mon waɗa ɗum siko Allah jaaɓi mais avant tout kadi aɗan haala guila nane quoi mais joni nimi korlaɗo hoorema seeɗa quoi doka goto fissa quoi ya assalamu aleykum no mbaɗɗon jaam tan hande hoorema ganda to gummiɗa to paaɗa aduna welnaki hay goto wat feere culmoɗa ummoɗa daraɗa dadanɗa nigue gennima eyyi kala ɓornotoɗo wutti rab ko min ñamtinat ko min wawi moon an hay sino ɓe mettinat e mbeɗa hooli hooram hooli ko woni koye yam tana kewɗo nane yam mi hulani nonam jiɗɗa ko warde sekilam ya nigue rewe yam par ce que sa memi sekilam memɗa ko ƴiƴamam won arɓe jippindemi ɓe jiiɗi ko bonnandemi ko Allah tan gondumi hay sa yiɗama hettomi eto wonde
wonde eto wonde jiɗɗo wonde e sa woni my bro may wollu jiɗɗo wonde laawol ngol no muusi metti leppi yoori kos tekki kono sa woni pinɗo paam bro may yotto haalama yooni feewi mami gartu hen mais an projet an rappelare o quoi nde jiiriɗa on quoi nana yaha walla yahani non rappelare o nene yahani par ce que hannde so wi nene yah concours aji nan waɗe xam nga clip aji nan mbaɗe baɗɗi nouveau mais somi wi aussi yahani to fotto wonde wonani toon eyyi ina ɗeɓi mayde quoi par ce que hannde ɗo koye sénégal gonɗen mais hannde sa wi rappelare tan ko Fouta haaɗi quoi hayso hettama ɗo e Dakar walla hettama ville uji mawɗi heewani enen fulɓe tan ketto ɗum eyyi mais par ce que onon sondade côté Mauritanie o nana heɓta rappelare o quoi par ce que hannde joni guila e basi bi en guila e alvas en wonɓe par ce que aɗani rab namdi ko liggey mais oɗon kadi sondade oɗon ɓooyi wonɓe Fouta ɗi on jaɓani liggey carrément quoi par ce que ko mbiyami ɓooyde nayi foof rab alvas jeeya ɗum basi bi jeeya ɗum ay ko namdi golle to mbi kadi golle ɓuuri haala mais sondade affaire pourquoi wona international ko onon woni mo jaɓani liggade pour raba wona international min jaɓani liggade walla ko fotɓe ɓe liggade wonko jaɓani liggade mais sa mbiɗuma on jaɓani liggade guila koto sowdi guila koto kilibade guila passe partout par ce que onon reproduit oɗon naye koto image oɗon naye koto sowdi quoi mi haala gonga ko ɗo mburo ho wuulo quoi par ce que sa daari rab murtano sa yi ummima mo mbaɗat financé mo mbaɗat produit mo mbaɗat passe partout par ce que rab so ñamani e ma a ñamta e mum eyyi mbimami rab Mauritanie mbiɗa mais rab Mauritanie ɓe mbi ko rab rim kamɓe kaɗani e rab pulaar tan mais enen Foutanko mbiɗen ko rab pulaar kaɗɗen ɗon asar fam enen en lijjitani rab galsen haaji men ala hen ana mbiɗen ko rab pulaar enen koye men tan kiranten mais en mbatta collaboration e yimɓe wuuro men en gondaka mais kamɓe au contraire kamɓe ɓe mbi ko rab rim nak ko Mauritanie foof hawri autorité ji mabɓe jagganat anani ɓe jogui ko labelaji moƴƴi mais Fouta ala label moƴƴo waɗaka label moƴƴo in Fouta woni label moƴƴo mais pourquoi Fouta wa jaɓa waɗa label mo ganduɗa no moƴƴi mais onon repri wonɓe toon mbi onon goni repri mo ganduɗa on manani engagé on repri mo ganduɗa goni on jaɓani liggade carrément quoi liggo par ce que joni sa daari affaire ko golle ɗe ya dar bébé MC dar album o yaltino album o yalti woni international mais ko mbiyete ko golle ɓuuri haala par ce que ko ligguiɗo o liggui woni international par ce que joni reprude murtani kala ɓe kaala bébé MC par ce que ko gollide ɗum eyyi joni bébé MC kay ko Fouta jeeya walla ko Matam Fouta jeeya walla ko Ziguinchor jeeya ko ligguiɗo ha inde makko yalti yo okkam Boy Diaro ko Fouta jeeya walla Ziguinchor jeeya ha inde makko yalti mo weeli ko Fouta jeeya walla Ziguinchor jeeya ko ligguiɗo ha inde makko yalti joni noon mbiya Foutankoɓe liggaki non ligguey o no heddi ha joni par ce que eyyi wona wona question tan garan tan mbaɗa pafaf mbaɗa ko joguiɗa fof garta joɗɗa no wayi komi weddade jawdi mum neɗɗo a waɗat seese teppel ha mo weeli yettito ha Boy Diaro nden liggi nden fuɗɗi liggade Boy Diaro boyani e rabe gila mbaɗa momo suivre mbaɗa ya Fouta boyande mais ko golliɗo o jaaɓi liggade koto image koto son mais onon boyde nouvelle génération mbi on jaɓta yaltinde mbiyata ko ancien génération jaɓtano yaltinde kono hannde nouveau génération min a yiyani clipam non mi yi clipade ma mais ne waɗi mais ha joni kadi rappelare no foti ummade woɗa godda ampleur hana rap olof haalite ni par ce que aɗani joni Sénégal a nanta rap olof a nanta rap séréer ko rappelare nanta anon rap olof joni nu ayi num waɗi num rap pulaar wonɓe nder rap pulaar wonko mbaɗani respecté rap pulaar holɓe mbaɗa ɗum respecté eɓe keewi par ce que hannde sa ƴeewi cadre uji ɗi gondi e rap pulaar fonnoɓe darnade rap pulaar kamɓe gonɓe waɗa respecté rap pulaar cadre ɗum nimɓe ko affaire o kaala dow mburo o wuula ha quoi affaire o ala ruttade caggal de ɗo mburo wurat ɗo mburo safat eyyi mais wonɓe exemple ancien sa ƴeewi ancien rappeur uji ɗi deggue yaaɓe ha jogui hunde anani walla hannde musicien ji mawɗi ɗi hannde mbaɗon bammal hannde fonno wadde label Fouta joni anda somin nanima bammal wallani leñol ngol bammal wallani rap pulaar wiyanma bammal wallani leñol ngol non dere boy do mburo do wula affaire hoɗo hul ay rap ko represent ka woni rap fotani hulde quoi ndimo ko kala bammal no walla wallani ɗum ñima andude guila e law mi hulani temi ala temps hulde le temps no dépasse mima ala temps hulde anani mais wiyanma bammal darnaki leñol ngol bammal so newto leñol ngol ala bawnum toon naw leñol ngol bammal hannde to dernito Afrique wiyanma Sénégal ba wiyama leñol ngol mais to dernito Afrique ala artiste bawa toon darnade Afrique hannde ma annam sato yiide mais mbimami aynan wonka kada waɗa ko mawni mais wonka sowa wadde quoi min kalami ko sowa ko wadde
bamal hande in wano wadde label foot hunde fonde wonde wala fotani wonde comme namdinma bamal fonna wadde label foot ande hande label foot si waɗi label tan artiste jeeya at umma guel foot gara ha gaye Dakar a yaltin son mais ay sa affaire bo tamit yaari noon par ce que onon hande jafore on onon boy foto di fof kalamɓe hande mbaɗa atoɓe fof toon label mawɗo label mo ganduɗa haala guila caméra ɗi moƴƴi guila image uji moƴƴi mais oɗo ummoɗo wima jiguimi ko 5000 walla oɗo umma jiguimi ko 10 000 iɗen iɗi presque heɓde koye amen quoi mbiete rappelaro pour waɗa goɗo ampleur yawaha eyyi noon ko kamɓe min ali foti mbaɗemen sohojam min sohojam presque fof ga jaltima ay tem yaltinani ɗum foot par ce que foot mi yiyani toon label moƴƴo mi yiyani ala de mais mi yiyani min gommi min mi yiyani label jonɗomi quoi xam nga mais min ɗo mi yaltinata sohojam son famɗi fanɗi fof 15 000 20 000 sohojam foof jaltimi ɗi mais qualité jiltomi hen asaɗa fami mais hatta rap foot wonde foot hande label so wonno toon min mami yami oɗinin quoi mi wat toon mais hande sa nani label wona question hay label duysa artiste aji ɗi hay so artiste aji ngala hande ɗiɗo ayi ɗiɗo label an aɗa andi label ay gonɗi ɗo hande a yiyat artiste jogui talent jagganum duysa num on sa duysi num ha woni international artirat hunde nder leñol ngol artirat hunde nder on label ha label wawa ƴettude artiste aji goɗɗi mais min ko ñagotomi rappelare ko ñagotomi leñol ngol aɗa andi joni rappelare o foti wadde jonde festival mo ganduɗa ko festival international wona kam guilay Mauritanie guilay Fouta guilay Passepartout guilay Guinée kala ko pulago woni renda festival oɗo so ari ɓe gandi uniquement ɗum ko rappelare jeeyi ɗum mais ha joni onon kono enen keddora guilay Mauritanie guilay fof enen keddora gandon banggal affaire o foti yaade mais affaire o foti wonde international ha joni no heddi joni noon ko homo foti num wadde mais onon boyidi minen boyɗi hande pot num wadde foɓe num ɓe wadde ɓe kalnaka foɓe num ɓe wadde fot num wadde ko advice en fot num wadde ko authentique en won mbiɗa rap pulaar mbiɗa a wiyan rap galsen en fot num wadde ko advice en authentique en xam nga les autres artistes aji mawɗi andol mais comme andol sama noon nanima advice dal liggoɗan rap pulaar haydara quoi wala an hay goto walla advice ko waɗan rap pulaar ko waɗan rap pulaar advice wonnani haydara rap pulaar c'est vrai ko o wonno innine dow mais exemple neɗɗo sa yeehi ha gonɗa ha deriɗa to wonte deriɗa to a yeccitot sukaɓe wonɓe caggal maɓe quoi par ce que an aɗa andi guemo no wayi aɗa andi muuse gonki hen par ce que ɗo sa ƴeewi booƴi mbaɗat hen kalis asaɗa fami te ɗumin muusi a yiyat neɗɗo lijjitaɗo sanceyel ma mbaɗa karab daña bende 15 000 francs nannan ɗum studio garta joɗɗa sa waɗi ɗum jangga mbasa dañde a jogata pour daña exemple pour gona ko jiɗɗa ko degg on fois dañ tan wonata passion ma quoi somi heeɗima ko wonata passion ma hande ko wayni ay numla kam ɗo num oɗo MC o ji hip hop oɗo sen dañi ko wayi noon foot hande rap pulaar haaltaki sen dañi waɓen fou malade en gon toon xam nga ay ɓeeɗo ko ji hip hop woni ɗo gonɗen ko ji hip hop mais fou malade en gon ɗo eɓe jaggin artiste aji ɗi ɗo eɓe jogui studio eɓe jogui ɗo label ele goɗɗumi hay waɗoɓe pentire ɓe jagganan ɗumen esat fami mais num te kamɓe affaire maɓe wuurat far force ok haalama ko mbiɗa mi salaki mais aɗa kadi ko wayni pourquoi saare wona fuuɗ mais il faut onon gollon ko mbimami ko gila hake min ko gal banggal daromi quoi par ce que aɗa sa daari hay concert aɗi wayrat ɗo gila concert safra e ɓannore grand théâtre o ha joni mais onon ko underground ko joni garɗon mais il faut oɗon mbaɗa fayat par ce que rap il faut aɗa waɗa carrière aɗa fawa aɗa waɗa appliqué pour nande fof aɗa bokka mais wona mi jaltini sowoɗemi rek mboɗomi jooɗi mi yawna mi yalti kilɓare mboɗomi jooɗi rap hurnata quoi kono gurnirta reedu ma ndi kono gurnirta debbo ma e baali ma e ɓinguel ma rap joni an jiɗɗa wi minen min gurna rap amen non rap fuuɗo hurani wurani wurnaka onon ingwade min mbeɗa wawi wadde balame sax onon animateur uji ɗi so a welama bisimilla onon animateur uji onon keddi ɓuurke hewde animateur uji onon keddi min keddaka par ce que mbar minen min gaddi caméra men min gaddi fof amen fof minen daro hen guilay connexion guilay Passepartout fof ko minen komin mbawi ko minen mbaɗa eyo joni wona on gaari on mbaɗi ni pour que an a yahen foot nawata toon caméra ji ma ƴewɗa artiste mbiyano argay joɗɗa hakkude ladde kollira image foot inchallah ɗum ɗo ma watta joni wadde inchallah mo waɗe son 100 000 inchallah wadde hande eyyi joni haalama yooɗi fewi émission o danaka joni guese quoi an joni holmonen dañelma mo ko mbatta remercier ko guilay fansude ma guilay bandirade ma Passepartout quoi eyyi weltare rek par ce que sa wi DJ Assane Mbaye rek xam nga an kam hay goto haalte a darni pulaako xam nga comme mbiɗani rek Fouta capital pulaar xam nga capital pulaar quoi eyyi
ako ñaami fof ko Fouta ɓurini kam waaw nous sommes fiers d'être les Foutanké ko Dakar jibinami ɗo mawdu mais min ko Fouta mbaɗanmi represent minen somin ngari min dari ɗo min kollira ko pulago min kollira ko Fouta toro e image amen de tout donc an sa min ƴeew jiita kam ɗo min somi yi defar dal mi weltoto somi yi neɗɗo tan ɗeɓɗa wojjude boom tan mbiyama e mbaɗɗa selli ka pullo wala wona pullo wi kam komi pullo mi ƴeew wonde mum sigil nola deme ɗum de so tawi leegal amen ɗo gomi ɗo kamɓe fof komi sigilaɓam fulɓe fof eyyi donc mbiɗa salmin Foutankoɓe mbiɗa salmin sama gaay ñoom xam nga sama kala BBT xam nga bandi bugul Thiaw Poul 71 xam nga King Thie from BBT et les conseils ñoom xam nga ñoom bàcc ay salmini Foutankoɓe fof mais onon toon wuro mon kono ala caɗele guilay teliɗe guilay mbiyam guilay forage suuɗi quoi yo Fouta maire amen ne tinni komo heddi tinnari quoi maire o no wiyete hoto hul dow muro o wula wiyete ko Oumar Baba Ba min ala kulemi de maire am wiyete ko Oumar Baba Ba c'est vrai ko omo liggo omo tinni mais komin ɓuuri ko waytade ko ɓuuri ko fodde waɗede woni ko waɗaka quoi guilay teliɗe guilay hôpital uji no waɗi to guilay lycée fof ne waɗe wuuro he walla donc hande sa ƴeewi tereji wayni mawnude ala hôpital moƴƴo ala hay docteur eɓe min jogui ko suudu wona hôpital min jogui ko suudu min jogui ko mbiɗa ko mbiɗa no wiyete Oumar Baba Ba Oumar Ba a nani ko rapport ma wi o wi an wuuro ma jogui ko suudu quoi ala hôpital a nani ko haali ko mais ɗum ɗo ko te min kaɗani tereji tan hande sa ƴeewi tereji ko yimɓe guurat toon ko yimɓe pofat toon wona baali te yimɓe sa yi yimɓe dafete ko foti safrade hayso min ngala hôpital moƴƴo kam gaddana men docteur uji moƴƴi o mais cuuɗi ɗin nen toon ɓayde ko cuuɗi gon toon cuuɗi tan e mabba collectorial gaddana men docteur eɓe moƴƴo tege toon to min jahata banggueji goɗɗo min cafro xam nga hande sa ƴeewi wuuro wongo nen toon wiye ko mafre ala hôpital moƴƴo ala docteur eɓe xam nga so tawi gawde boofe ala hôpital moƴƴo ala docteur eɓe biddi e guure goɗɗe e goɗɗe ɗum fof ɗum woni base o quoi par ce que yimɓe dafete oy sa yimɓe jaawi rafede quoi te hande e affaire goɗɗo woni teli kalinoɗo guil tanam suwa jibinede ha joni on teli suwa waɗede mbiyaka jangga hande le camp le tin le ti le temps min maayi mbanne amen teli o teli gummiɗo tereji fayi ha Daara Jolof on teli min jiiɗi rew mafre rew biddi rew gawde boofe xam nga yawto taw transport o musta aynaɓe tampata xam nga yama gën xam affaire goɗɗo aussi oy sa cumuji nen mbatta toon hande tan ɗo kalde mami tan won nodduɗemi wi kam gawde boofe ɗo ne jeeride ko woto cum xam nga biddi ko woto cum mafre ko woto cum xam nga ay woni ɗum woni min ngala parfum ji moƴƴi gaccat ha cuumu ara ha baali gone mayde min onon mbaɗa hen parfum ji ala sens il faut hunde a ƴettat exemple fagaru mo gën faju quoi safrade ɓuuri rafede mais gaccat ha yimɓe dafe mbiya onon gaddan yimɓe parfum ji onon gaddan yimɓe merdas on tampini yimɓe hunde ko foti waɗe guila ɓooyi so gandi ndungu nen artan pewne parfum ji ganduɗon huuɗo ko woɗat te huuɗo so woɗi pettel safa ɗin wawi duppude wuuro no worno eyyi ɗum woni haala ko mbanne yimɓe ɗum min jiiɗi quoi comme haalama yooɗi feewi vraiment machallah komin kaali ko inchallah mayata ko ñago hon bandiraɓe yo mbaɗ abonné chaine yo mbaɗ abonné compte o onon kadi émission paadi onon reproduire ko ɗum woni ballal ngal après tase lien o mbaɗe ɗum partagé kaala ka yaaje mo ganda kalama ko kalan ɗo ko yettima kono vraiment haalama yooɗi feewi e sama gars comme ha goɗɗo numéro ko Dj Assane gorko ma Agnam Goli rappelade ko yeeso fayi rappelade ko yeeso fayi jaajëf This bag dafa leer min tey réew nga mbawɗa hen nigga logic kana woni ɗo waɗa ko wela motherfuck min tey réew nga mbawɗa hen yo min tey réew nga mbawɗa hen min tey réew ko mbawɗa hen min réew ko mbawɗa hen yo min tey réew ko mbawɗa hen min réew ko mbawɗa let's go min tey réew ko mbawɗa hen min réew ko mbawɗa hen yo min tey réew ko mbawɗa hen min réew y'a des pétasses, y'a des fils de pute qui me regardent, y'a des connards qui veulent me dégager. J'ai des pognons, y'a des cadavres, je suis le héros, toi un blanc. Y'a des personnes, y'a des garçons qui veulent comporter comme des PD. Dans le pirbi, fuck ce dilbi, mais quand moi casse bitbi. Y'a des films, rap hobby, concurrent dinky dank zombie. T'es ce khouri, moi c'est burbi, gun dangerous gun be. Better what innocent in a jala, any hip hop, you know what, let the kind of when the king want it, phenomen. Me take real. I'm out of hand. Hey yo, me take real. Come out of hand. Me take real, come out of hand.
ko mbawɗa hen yow min tey rew ko mbawɗa hen min rew ko mbawɗa let's go min tey rew ko mbawɗa hen min rew ko mbawɗa hen yow min tey rew ko mbawɗa hen min